weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to silla jongto lugsayba kay hayɗi ko on waktu yoni hato sinthio jam joro ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal tinama ko fate banggue bartogol ene ɓuuri ɓeydade e nder leydi ndi ha tenti noon e nder diwana Kédougou hakkude lewru février kami marse ndu gonɗen ɗo teskama kene fota wonde kawuji sappo binditama hena to leydi Mauritanie discours hoorejo leydi ndi ñalawma hanki o wonñiŋi no fewi gollorɗe leydi ndi gam mankugol mum ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi to leydi Mali suudu ñawore ndu emowa e rima ko ɓuuri yawde yaccade nde yewtata leydi Mali e yewre nde yowa guila tan jeenayyi lewru janvier to leydi Guinée Conakry gonnoɗo jagoɗo hoorejo gonnoɗo hoorejo leydi Guinée woni Alpha Condé kame safriyanki mum kala jagganoɓe ɗaccitama kono goni koye jimandi ñawowo to Burkina Faso landa gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Blaise Compaoré ɓe erima laamu leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade nde accita gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Omar Tirsiya Kaboré to Mali attaque musɗo badɗo toon jeeyi sababu ha kene fota wonde capanɗe nayo e jeetato neɗɗo mbasi toon pittali mumen kabaruuji men ma nawen ha toon to Ukraine kami Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم Ɓataake duttugola duwawa sohna Ummu Bayla dema taw ganda woni ko toon to Burkina Faso en rutta duwaw dendagala bandiraɓe julɓe kala duwinoɓe guilay arɓe yettinde duwaw haye noddunoɓe haye duwinoɓe e nder ɓoggi karalle kala omo rotta duwaw dendagala silla jontonaɓe kono ne kadi lugsayba-naɓe kay hayɗinaɓe nokson-naɓe ndendori-naɓe ciloñ-naɓe nonne kadi sinthio jam joronaɓe ha faynma wendu bosoyaɓe naɓe kidira bakkela dabiya e dendagala Mauritanie Sénégal kala dendagala julɓe e dendagala bandiraɓe julɓe kala omo rutta ɗumen duwawa ɗum ko caggala jaltugola aduna joom galle makko kono ne kadi biyetenoɗo Mamadou Aliou Sall nottotonoɗo Mamadou Ramata jaltunoɗo aduna toon to Burkina Faso wira to leydi Sénégal to wuuro witengo Silla jongto omo nelde duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala omo wi ɗumen yo jomiraɗo windanena baraji nde tawno koni hen tan neɗɗo wawani banduma jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique ne nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata jurmum e makko kankon jaltuɗo aduna yettindo hen ɓattaki o ko joom suudu makko biteɗo sohna Ummu Bayla dema musidɓe tedduɓe funnague hirnague reway worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko gorel teyya ko haako moƴƴo iwruko en to koridinoro ari ko wallude en safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet ala haydara a wulnan ndiyam maɗa juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa gorel teyya hewɓe cettima gila ɓami yarde gorel teyya jiitimi hen koye mumen ha tenti noon eɓen toƴƴinoɓe joguiɓe caɗele ɗaɗi ƴiƴe mumen dogata e nder ɗaɗi mumen joguiɓe koyɗe musoje yaaɓe ha jotti e koyɗe mumen jahata juma jahata jama jokkata en ɗam hande battiyade haajuji mumen kala gorel teyya ene safra on joguiɗo AVC joguiɗo cardiaque mo nangata taare caɗele gorago
ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru kala hen ko joguiɗa sa jokkudire gorel tayya ma yiito hen hoore maɗa sa yiiɗi jokkudire gorel tayya so tawi koto leydi Sénégal gonɗa 00221 77 128 23 46 ɗum nototoma ko Mamadou Ngayda so tawi koto leydi Mauritanie Nouakchott Boy Niassa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa ko Hamidou Ba 00225 01 53 11 ke 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta Business mbatta ko plus 1 à 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com so tawi en baddi dando faade gorel teyya ma en jiiten koye men enen kala ha giwene jonde mbatten yaade haajuji meɗen kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase joyi mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba Ñalawma hanki o tinama Sénégal wooti toon to loni caggal jonde mabɓe ngam oɗo saaha wiide guerre baɗowo toon to Russie hakkude mum e Ukraine nde dartoto ko ɓuuri yawde teskama noon wonande woote bannoɗe ñande ɗiɗi lewru mars Sénégal arano ƴettano konngol ƴettano ni jungo mum ngam wodde siftinde on wonande loñi woni hen ko 150 leydi kene foto wonde 150 leydi wooti hanki ngam wiide Russie ko ɓuuri yawde yo guerre o darto ko ɓuuri yawde Sénégal ene jeeya e ɓen suuɗɓe juuɗe mumena Sénégal keddoɗen ha joni hoorejo leydi ndi waɗi décoration hanki toon to galle lamorgo to taw kadi mo décori toon ko Mouhtara Diop gonnoɗo jagorɗo e laamu Abdullahi Wade hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi e goho caggal kadi kam woni directeur général IFC ganduɗa taw ganduɗa ko société finance ko fate banggue yoga e bankaji ha tenti kadi e yoga gollorɗe privé mawɗo leydi ndi noon yonni garɗingola golle makko ɗe o resda ko fate banggue waɗɗani banque mondial gam darde e fayidinde ko fati e golle makko kala joni koye Sénégal keddoɗen garteten koye ñalawma rewɓe mawningol ñalawma rewɓe e nder diwan Podor ɗum noon teskama rewɓe Benno Bokk Yakar ma ɗoftodir e Abdullahi Dawouda Diallo ñande nogase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru toon to bokke jalluɓe ne teska noon diwan o kala koko jogoɗade gam wadde ñalawma mawɗo no fewi kono kadi kanko on jagorɗo maw artu ko fate banggue darde rewɓe e nder rendo no fewi ma wat kadi toɗɗale mawɗe no fewi gam rokkude rewɓe peeje e miijoji hono mbaɗata ha mbawa gollade mbawa kadi yaltinde e koye mumen e caɗele joni keddoɗen koye Sénégal ɓen waranaɓe e ɓen wayeɓe taw kadi ganduɗa ko ɓen jamareɓe koninkoɓe leydi Sénégal nelanoɓe guerre golfo guilay kitale jawtuɗe ha ganduɗa waɗi laana mabɓe ndiwowa yani toon kene foto wonde 33 taw ganduɗa ko ɓen bayeji natannoɓe gueddere ñamata jarata hen ɗiɗe mabɓe noon keeɓi tampude hanki no fewi ha nawa to cuuɗi safara ɗum noon ko wideɓe koɓe totta e haalisal kone famɗi no fewi wonande ɓosordi ɓen waranaɓe kono ne kadi ɓen gañiɓe kala ene foti diwduɗon gam teskadeɓe ko fate banggue wonande boñ mo Arabie Saoudite kame kowet kala wonko walliti leydi Sénégal ha ɗo hen kamɓene ala kala koɓe keeɓi hen haydara joni koto Sénégal keddoɗen jeeyeten ko ha toon to Kédougou
finoɓe to Kedugo saha kolliti fayre mawde no feewi teskade e nder diwan mo Kedugo. ɗum noon jeeyi sababu ko tugganma tan gila maji ɗe lewru février mayduɗo hen ndu ha yetti e nduɗo lewru mars ndu gonɗen kene won joni lewru teskama kene wona yimɓe sappo wartiɓe e nder diwan o bartiɗo cakkitiɗo ko hecciyanki woni jamma alarba jamma alarba woni alarba jewtuɗo henno biteɗo Kuddu Saar taw kadi ganduɗa ko babiraɗo jarannoɗo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ɗaccuɗo joom suudu ne ɗacci kadi sukaɓe nayo kam tawa ene welta e lekki mangue kono ɗo saaha mo gonen andaka hoko jeeyi sababu ɗiɗo henna bartali kala no mbayi hewde e nder leydi ndi kala procès ko fate banggue contre Dakar Demdika ɗum nan maître Moussa Dioba dañi polgu mum ɗum ko caggal nde suudu ñawore yaltini wonande ko fate banggue e ndemditemago mo foti hebde ɗum ha timma ɗum ko caggal nde o ardino ngal ɗon gollorgal caggal noon mawɗo leydi ndi 2 septembre ittinomo 2 septembre ittinomo hitande 2020 ittinomo e gollorgal makko fate banggue haɗede haalde kala ko fati e 3e mandat kanko noon nde o artuno hen nde ko nden wonde mawɗo leydi ndi ittimo e gollorgal makko kono kadi guila nden omo yiilatno polgu ngun polgu o heeɓi kene foto wonde 90 millions koppreje fonds CFA julde manditare leydi Sénégal duuɓi 62 nande 4 avril lewru fanduɗo hen ndo ɗum nan ma yuɓɓine e nder leydi ndi kala kono kadi ma yuɓɓine toon to boowal manditare ngal gendi leydi Sénégal koñin koɓe ma ceppu ma maaj kono ne kadi e ɓen ɓiɓɓe leydi ndi kala weltortoɓe ko fate banggue ndeɗon manditare sifti noon nde yowonoma ken wona duuɓi ɗiɗi taw kadi waɗirte tan ko sesa to galle lamorgo to gam hormade woto daaɓodirala ɗeydade ko fati e banggue ñaw coronavirus to Bambey Abdullaahi Saar jagorɗo cellal ɓalli leydi Sénégal yuɓɓini toon ñalawma hanki o moɓodiral manggal no fewi gam haɓade ñalawma haɓade ko fate banggue rafi biyeteɗo tuberculose mo ganduɗa so neɗɗo arama ɗum ɗojjat tan ha watta tudde ƴiƴam walla ɗojjat tan ha jaaɗa kañum e hoore mum ɗum jeeyi sababu noon ñalawma hanki o erima toon moɓodiral manggal ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbawata haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo tuberculose mo ganduɗa e kala hittande ne raaɓa kene wona million ngaji sappo bani adama e nder Afrique so tawi koye leydi Sénégal kene wona ujunnaje nayo neɗɗo ha tenti to banggue sukaɓe ene jogui on rafi hakkude Thiès kam e faade Diourbel ha to Kaolack kam e Saint-Louis Ziguinchor kam e Dakar kala fo médecin nangganoɗo hanki darima e yeeso suudu ñawore oɗo saaha ene fadimo duuɓi 5 e kaso ɗum ko caggal ko ɓiɗɗo Cameroun najo biyeteɗo Manuela Boa Fassé taw kadi ganduɗa be nan kay Emmanuel taw ganduɗa ko ɓiɗɗo Cameroun najo mbiɗo hoore mum ko docteur caggal on wo yeddi ko fawi makko kala ɗum ko caggal nde wo dañi garowo safrade toon wo rokki ɗum dos kewɗo sembe no fewi ndeke on ne joguino cancer on nde hutori oɗon dos ko nden no wasi fittande muɗum guilde noon ko nanggal no holliti kanko jangde makko waɗi ɗum ko toon to Ukraine tene kadi ko docteur keɓtinaɗo kono noon caggal wittoji baɗaɗi tawa o janggani toon tene wo ala hay seedan fagal manggal no fewi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene jertina tan yimɓeɓe nde ɓurata wawde rentade no fewi ko fate banggue kabinaji cafroji guila e ñiiƴe ha e ko fate banggue guuri kame koye e guite kala ɗaɗa yaaha kala yaaha ɗo nokku keɓtinaɗo nde tawno hande moni kala wiyata kene wawi taw hay batte wawa ma en jaaha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe ko fate banggue kabaruuji garandi en e nder région mo Ziguinchor Amadou Ishaga Kebe bisimilla maɗa e jayde Weltare TV. Assalamu aleykum oɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe Zig FM e ballal muɗum e kabaruuji meɗen fewde e Weltare TV. Kabaruuji garanɗen ɗo e nder hannde e Ziguinchor e ko taari Ziguinchor eɗen gandi to Sindian ɗeɗo balɗe fof ko hakkude ngara ina wayno fodde 30 école ina wayno uddi toon e seenuji ɗiɗi uddi ɗum noon woni hen e koreji mabɓe fewɓe Gambi woni hen kamɓe élewaji koɓe 300 ne wayno iya Ziguinchor ina ƴeewa holno ɓe mbawi natirde e nder école aji ɗi
wone maɓɓe noon peewi ko jibi jon koreji men ko toon muuluyi woni hen ko ulam paan woni hen ko kafuntin ko heddi ko gambi naatoyi ina wayno noon iya zigasor kamɓe fof ina toppito ɗo ɓe mbawata ɓe jangirde jangde maɓɓe nde beele ina wawa ɓeydade yaarude yeeso ɓe daña ɗo ɓe jangi eɗen gandi hafeere boofa bayot ina wayno ko hannde woni balɗe mum nayyi balɗe nayyi noon ko métre kelo dewrli woni en wooka maɓɓe ina wayno kamɓe 14 ɓe ñande fof eɓe namde ɓe jaha kadi so weeti ɓe garta hannde dari e baare he ko chef de poste en ɗiɗo hen goto wiyete ko Lamin Sané on wono chef de poste to boofa bayot goɗɗo o ko Lamin Diatta ina wayno kamɓe ɓe darima ɗo hannde ina wayno noon hanki nde ɓe namda nde haare nde waɗi waraɓe ɓe hol erde nde bara ɓe mbi kamɓe ɓen mbara ko waktu midi fewde 1 heure hannde noon ɓe ngari ɓe mbi ko 4 heures kikiɗe fewde 5 heures ina wayno haalaluji ɗi no lutodiri Cheikh Sané wonde darima wonde namdama winde ɓe haare nde nde waɗi nde waraɓe ɓe kañum nde nde woni Ziguinchor ƴetti saret mum noon fewde to boofa bayot ina wayno hawre armée ɗe jaggi ɗum woni kamɓe fof koɓe kalno hanki ko eɓe kalno hannde ko ina wayno ina woɗɗodiri kamɓe fof noon ɗo ɓe goni ɗo ɓe goni e tampere en wooka maɓɓe métre kerol dowrli woni kiliyane maɓɓe ɓe tampi ina wayno haala ka projet o ne juuti no feewi nde wonno projet o mawya hedde balɗe 10 wona noon o gasirta ɗum noon ɓe mbiya yoɓe jaa ɓe jooɗoyo wono correspondant ɓe gona ɗon tribunal ha 3 heures ɓe garta kadi ɓe darto e baare he eɗen gandi ɗeɗo balɗe fof eɗen kaala prix ina ngabbi ga e Ziguinchor ina wayno tono sima wonno ko ujunnaje 14 e temedde 4 dartima e ɗeɗo balɗe 16 ujunere woni yewɓe 16 e temedde 2 jamdi ina ngabbi ina jaranno 13 ina yara hannde 14 woni yewɓe 15 nde wonno ko welma jeeya peinture kadi ina ngabbi no feewi kamɓe commerçant ɓe namdama ɓe mbi ko hafeere transport ummade Dakar ko tono ko 14 ujunere jarata fewde ga prix moɓe jomata wono seeri kadi ko haare wonde hakkude Ikinen Iris ɗum addi ciment o serde nde coronavirus o ari ndene kadi ɓe mbino ko hafeere coronavirus ina wayno kamɓe kam eɓe metto hannde juuɗe maɓɓe eɓe jiiti hannde kafeje maɓɓe kamɓe yeeyoɓe kanka yeeruji kala codannoɗo tonnoji 10 hande sooda ko tonnoji 3 walla tonnoji 4 nde wonno posumo hattanani ɗum noon ɓe gulli to Dakar e laamu ngu yo waɗ feere daranoɓe wawa walludeɓe prix ji ɗi mbawa tellade 14 ujunere Dakar 16 ujunere e nder Ziguinchor woni hen pawi hen ay temedde 2 ɗum noon ñande fof ina ngabba ɗum noon ne wayno caɗele maadi naati ga e nder Ziguinchor kala mahannoɗo hannde ina wonde tampere ɗiɗo kabaruuji garanno ene Weltaare TV ummarade e radio Zig FM 100.8 e ballal musidɗo moon Ahmadou Ishaqa Keɓe gorko mbotto wuuro Samba Takko uddirnowo on ɗo kabaruuji ɗo e nder Ziguinchor yo Allah hokku en walde e jaam gorko mo mbotto wuuro Samba Takko woni Ahmadou Ishaqa Keɓe mo Zig FM toon to Ziguinchor mbiya tan ɗum ɗo hen série ha ɓurtiteni kadi ɓoyata so lewru korka ndu darima tan maɓe mbi kadi jeeyi sababu ko lewru korka ndu min ɓeydi neɓam e sukara eɗen mbiya tan yo Allah addu jaam e windere nde kala sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗen horejo leydi Mauritanie woni Mouhamed Wuld Cheikh Al Qazwani Ñalawma hanki o sanga dokkirgol ko fate banggue diplomatie diplomate uji ko fate banggue ɓen yaltuɓe école aji ko fate banggue journalisme kame magistrature ɗum noon hanki erago makko e discours gulɗo jew mo waɗi comɗo ñiŋoje mawɗe no fewi faade ɓen gollotoɓe e nder leydi ndi guilay société ji entreprise aji jagorɗe mairie ji halfinaɓe yogay gueɗe ala kala ko acci wo holliti ɓiɓɓe leydi Mauritanie naɓe
oɗo saha gittini hoolare mumen e makko ngam ɓeɗona ɓe ganduɗa gona bismottoɓe wonande ɓiɓɓe leydi ndi so tawi ngari ngam yidde sohlude golle walla ngam yidde sohlude gueɗe mumena ɓe gona yimɓe hatojinɓe e golle ɓe gona kadi yimɓe tottude ɓiɓɓe leydi ndi fodde mumen ha timmi ko fati e banggue ɓiɓɓe leydi ndi ko garani e mabɓe ko tene kamɓe koɓe toɗɗaɓe ɓe mbaɗa e ɗeɗon gollorde kono ɓe manki daranade ɓiɓɓe leydi ndi darde nde poti daranade ɗum woni o wi administration leydi ndi kala ene tampine suufri tene kadi fotani yarani no foti wawde yarude ni kono ne kadi warti ha e jagorɗe kala e golle mumen no jarata ni ala kala ko heddi hen haydara caggal ɗiɗon ñiŋali noona kikiɗe hanki kirɗo o waɗi jonde makko hakkude makko e gouverneur uji ene tawtora ndeɗon jonde jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaccingo laamu woni wolde marjogo nden jonde noon heɓaka ciltam muɗuma kono koko fati e banggue golle leydi ndi kala e discours makko hanki kanko mawɗo leydi Mauritanie o erima wonande Mauritanie naɓe ha tenti noon taweteɓe kerol hakkude leydi Mauritanie kami Mali nde ɗoftoto no fewi sarɗiyeji kerol ɗofto kadi wonande laamuji ɗiɗi ɗi ko kaldi ko ɗofto kadi wonande laamu leydi Mali ko haɗi yoga e nokkuji yehede ko nde tawno ko nokkuji ɓurɗi bonde kadi ko toon heewi suuɗade wonande ɓen waɗoɓe bone joguitiɓe armeji mawɗi no feewi so tawi tan ɗum ɗoftama ne gasa gueɗe ɗe kalama ndew lawol kam rende hurum ndimagu hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Mali kala kono noon haalande mawɗo leydi ndi hanki waɗi gartam mawɗam no feewi ɗum ko caggal jamma hanki o batu wonande ɓen ardiɓe entreprise aji kame société ji ko fate banggue gardiɗo somaleka galle tambiɗo ndiyam o ɗum ko caggal konngoli mawɗo leydi ndi gam galle tambiɗo kuura kuɓam jafuɗona ɗum ko caggal mawɗo leydi ndi ne yaltini konngoli mum wonande société ji ɗi ne manki hormade ɓiɓɓe leydi ndi on gardiɗo galle joguiɗo kuɓɓam leydi ndi haaɗi kuppugola kuura kala kene wiye aljuma eɗen gandi ñalawma aljuma ko ñalawma hewɓe ɓe ñallita e nder galleji mumen kono ne kadi ha tenti ko fate banggue alhamis ha feeti ko fate banggue aset kame alet kala ha tenti noon e ñalawma julde ko wayno férié kala ɗi ñalɗi kala wonata ñalɗi kuppeteɗi nde tawno moni kala tawat ene nder galle mum ne hatojini kuɓɓam timmuɗam no fewi beele kadi ɓe ɓuura ɓattitade ɓiɓɓe leydi nde jagorɗo finance yaltini cimtol mum holliti wonande audit baɗaɗo taw kadi ganduɗa koye administration walla ni koye état leydi ndi tawama wonande laamu leydi Mauritanie wasi kene fotto wonde 950 oto ɗum noon ko guila hitande ujunnaje 9 ha yetti hitande ujunnaje 2 e nogas e wittoji baɗaɗi ɗum noon hen 505 oto kala même marque taw kadi ganduɗa koko majjiri ni hen tan hen 304 oto même marque kañumne ko noon majjiri hen 60 dañino waɗede immatriculation kono haɗo ɗo gonɗen anda ka taw ɗin kala ɗo naati kono haɗo ɗo gonɗen loskoji ene jokki hen suwa taw gasde haydara suwa taw gasde ha laaɓa responsable taw ko loni ɓe kollitima ɓe ɗoftide e laamu leydi Mauritanie ha tenti ko fate banggue ñawoje gendi ɗi gam ɓurde laɓɓitinde beele ñawoje leydi ndi ɓuura kadi ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi wonande ɓeena ɓe ngala juuɗe towɗe ngala yimɓe wonanɓen dow ngala kadi doole wawde jaggude avocat kala ha mbawa hebde gonga mumen ma cuuɗi ɗi pour ɓattitade ɓen ha jomumen ɓuura wawde dañde doole ha ɓuura wawde dañde gonga so tawi ko toñaɓe walla kala ko wawi hen wonde jagorɗo awomo leydi Mauritanie hanki yowi batoje tati ɗen noon ɗe jowira ko toon to Nouadhibou kaggolaɗe ɗe kaɗama jolde gam awoyde liɗɗi gam teskede awo mabɓe wona awo moƴƴo no fewi ɓe nangata ko li kono kaɗa kono e gueɗe kaɗaɗe awede kono kadi kanko on jagorɗo o erima wonande kala kay baɗɗo ngal baɗal hanki koko fawite e mum gueɗe tedduɗe no fewi ɗum ko caggal nde o yoyiɓe hanki kene fotta wonde balɗe nogasa ɓe jolnata laaɗe mabɓe e ndiyam gam o saaha yowede ngakkugola ɗoftade ko yamira ko e wasde yuɓɓindeɓe awo timmugo finoɓe to wuuro wiyetego Agis oɗo sahani gullito nguleke ɗom kay hendo
kono kadi ɓe teski ɗum tan ko ɗom kaka so tawi duumima tan caɗele kala garata ngam ŋakkugol ndiyam e nder nokku maɓɓe no feewi ɗum noon ko caggal société ji ɗiɗi gonɗi toon kala ala hen moƴƴinɗo gonangal maɓɓe ko wayno MCM taw ko battangal e junngo mum watti ɗum ko société ndiyam woni SNDE ha hannde ala kala ko gasi aɓe keeɓa facture aji ceerɗi no feewi taw kadi ganduɗa ɓe keɓata ndiyam noɓe jiɗiri ni sen gewi to Mauritanie koto Mali leydi Mali caggal kene wona joni lebbi ɗiɗi gila tan jeenayi lewru janvier gil nden leydi Mali yowa e jowanɗe ɗiɗi ko wayno CEDEAO yowi uddi keeri mum ha tiiɗi kono ne kadi émowa tambiɓe ko fate banggue monétaire koppreje franc CFA ñameteɗe kame faggudu kala kañumenne ko nden jowi leydi Mali caggal noon leydi Mali nde addoyi kaytol nawi CEDEAO walla nawi émowa e yeeso lawol to tribunal mo Wagadugu kono hanki ñalawma hanki o gardiɗo nduɗon suudu ñawore rokkiri yamirore ko ɓuuri yawde yaccade wona nde émowa nde udditta demude mum itta ko fawi e leydi Mali ko ha laaɓa ɗum ko ene weeta tan jonde ene jogori joɗade nden jonde noon ko jonde ñalawma hannde aljuma 14 jawtuɗo henno ko nden wonande ardiɓe CEDEAO jooɗi toon to lamorgo leydi Ghana kono kadi ɓe bisminoma wonande Assimi Goïta hoorejo leydi Mali kono on holliti tawtortake ngoɗona bismago itti seti mum timmuɗo taw kadi ɗowi on cité ko jaago taw ɗowi on cité ko jagorɗo jagorɗo leydi Mali tambiɗo gueɗe caggal leydi Mali woni Abdullaahi Saar kam jogori lomtade kono noon Assimi Goïta ma tawtore nguɗon batu taw koye visio conférence kala kam ko wawi kewde hen ɗo en keɓani taw ko laaɓi ko fate banggue jonde mabɓe hannde to Ghana ma en gartoy ɗiɗon kabaruuji so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to leydi Mali Bamako dartinde kala keniɓe spectacle taw ganduɗa ko acrobatique taw ganduɗa ko fate banggue waɗɗotoɓe motoje kame weloji ko fate banggue yangue walla inde walla welnere gonay moto gonay hakkude tali ene mbaɗa hen ngaylaji ene jirlina moto ene mbaɗa hen ko beela kono kadi ne adda accident ji kewɗi no fewi ganduɗa hewɓe ene maaya hen ɓe ene gaño hen gouverneur kame maire adjoint maire mo Bamako kadi woni Alkasim Mayga ɓe kadi ha memi leydi oɗo saaha kala kam ko fati ɗen gueɗe hanti yo darto ha laaɓa finoɓe Bamako noon hewɓe hen e jayde Mali Actu kolliti weltare men no fewi nde tawno ɗum ɗo fotino wonde ko adi hande kala nde événement waɗi ɓennata so ala mayiɗo walla gañiɗo taw jeeyi ɗum ko ɗeɗo henna motoje e sifa mbadi noɓe mbajjiti ni ala hen kala ko rewi lawola to leydi Mali keddoɗen opération jigui sigui taw kadi fuɗɗi ɗum ko hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta ɗum fuɗɗi koto région Ségou rokkirde kitte alimentaire ɓe dokkiri ɗum pañaji taw ɗin pañaji woni hen ko nguura taw kadi kan nguura rokkirta ɗum ko hoorejo leydi ndi kene foto wonde ñalawma hanki o 3 galle taw ko finoɓe e nder commune mo Faramako heeɓi kame nokku bireɗo Suba kame sama fula ɗiɗo nokkuji kala keeɓi pañaji nguura jonɗi no fewi e nder nokkuji mumena sen gewi to leydi Mali koto Guinée paaɗena to Guinée Conakry jaggugol jagorɗo gonnoɗo jagorɗo e laamu Alpha Condé kono ne kadi docteur cafrannoɗo Alpha Condé woni Ibrahima Khalil Kaba kame Bemba Kaba ɗiɗo nangganoɓe ñalawma hanki o avocat mabɓe woni Lassana Silla holliti tawtorama hanki to yeeso tribunal désigné yeeso procureur caggal nde ɓe daari toon ko hiiri ko kala procureur holliti accitiɓe dow sardi kono noon ɓe goni koye jimadi wonande ñawowo kalde nodditiɓe ko fate banggue gueɗe privé ɗum jeeyi sabab ɓe nanga colonel Doumbouya Fitti police nationale leydi ndi ɗum ko caggal nde o itti gardiɗo police nationale ni woni Abdoulaye Maliki kone taw ganduɗa ko toɗɗonoɗo guila tan taw ganduɗa ko toɗɗonoɗo guila 9 novembre o sa ittama ko won officier ji kewɗi taw ko police ji kañumen guittama e poste ji mumen to Burkina Faso parti ex président Faso woni Blaise Compaoré yadimma ko hanki batu mumen e haalande mabɓe ɓe erima laamu militaire nde yawata accidde ko ɓuuri yawde e yaccade nde accitta oɗo henna
biyeteɗo rock mars christia kabore mo ganduɗa pollaɗo e lefol laamu guila tan nogas e nayyi lewru janvier ndeneɗo hitande guilden ne waɗa e résidence surveillance taw kadi ganduɗa guilden ko toon woni yiddeɓe koye on ɗaccita yaaha bolol mum to Somalie jangoji ɗiɗi musɗi baɗɗi toon to Mogadiscio taw wuuro waɗɗani Mogadiscio dañi sababu ha ganduɗa kene foto wonde 49 neɗɗo mbasi en pittali no waɗi ko ñande alarba jawtuɗo henno kene wona temedere e jeetato neɗɗo gañimi hen gañanɗe musɗe no feewi debbo goto sarɗiyanke biyeteɗo Aminata Mouhamed Abdi wasi hen fittade mum taw koye nder ndeɗon fiyande sen jalti Afrique to France hanki holliri sembe mum kono ne kadi heɓima oɗo saaha ene jogui kaɓirɗe wawde teɓade missila nucléaire ko wona ɗum ko ota kañumne hebli équipe mum timmuɗo ngam oɗo saaha jottorade e kala saaha ene wawi missilaji walla hutorade biologique walla chimique hutore e kala banggueji ɗum noon koɓe mbiyata ko heɓade ɓuuri safrade heɓade walla tawno rentade ɓuuri safrade ɗum jeeyi sababu oɗo saaha kamɓene ɓe jaltini coguileji mabɓe gam rentade kono kadi ko rentade tan wona yanoyde e nder oɗon guerre ha joni keddoɗen koyeɗon guerre batu taw ganduɗa ko union européenne hanki hafenma hannde kala on batu noon ɗaminanoma maɓe jow leydi Russie ha laaɓa ha wiye ceer kono noon ɓe usti sembe ittoygol mabɓe gaz toon to leydi Russie ɓe usti ɗum no feewi kono ha hannde aɓe guittoya toon gaz ko wona ɗum ko hoorejo leydi Amérique woni Joe Biden hollitti leydi Amérique marokkira leyɗele Europe gaz kene fotto wonde 15 milliard métre cube taw ko gaz ɗum noon koɗo ha mayirde ndeɗo henna hittande kamɓe ɓen Europe naɓe kolliti hen weltare mabɓe mawnde no feewi ko wona ɗum ko noon Joe Biden hoore mum hollitine heeɓi ngam wallide Ukraine kono wona to banggue mintoreɓe koto banggue kaɓirɗe taw ko cembolinde jaaduɗe e jamanu kanko on hoorejo leydi Amérique puɗɗuɗo jillu mum jokkuɗo jillu mum ɗanndugal mum faadi toon to Pologne ɗo mo tawe toon to Pologne ɗo ganduɗa kene fotto wonde million ngaji bani adamen dogɓe Ukraine ene tawe toon ko waɗa ɗum kono leydi Russie tuumi Amérique bonnude kaldigal kono ne kadi bonnude haqillaji ko fate banggue ndeɗo henna haare wonde hakkude Ukraine kame Russie ko wona ɗum ko noon guerre hakkude Russie kame Ukraine Russie ha hande ne hutoro sembe ngam yidde nadde Kiev kono noon gueɗe ɗe kala ko cattude ɗum ko caggal koninkoɓe hippiɓe to Kiev kañumenne e kala saaha ene duña wonande Russie ha yatira caggal seeɗa koko jogori wontude ɗaccal buduk badak moɗotako wukkittako Ukraine hollitama kene fotto wonde 60 taw ko hôpital woni ko koninkoɓe Russie bonni toon wi noon ko OMS catal tambingal cellal ɓalli winderde G7 rendinɓe sembeji men kewɗi doole no feewi oɗo saaha ne jertina Russie nde wasata hutorade kala ko ene wiye chimique walla ko fati e banggue e gueɗe goɗɗe ko wona ɗum ko to Afghanistan jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Chine waɗi toon jillu mum ngol woni goo guila tan taliba en kefti laamu ngo ɗum noon ko jokkodiral hakkude leydi Chine kam e Afghanistan ɓaɓe ballodira ko fati banggue ƴellidde faggudu Afghana musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandi hen kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam ñalawma janggo so jomiraɗo haajima on ketto musidɗo moon Ali Abouba.